bandiraɓe mone mum kala min calmini ɗum inde mum e yettode mum min ñaganima ɗum Allah kisal eɗen ɗo henna e Vindire TV taw koye émission men Sénégal men hande noon eɗen bismi Djibril Diawara mo ganduɗa tabarakallah machallah jeeya koye commune de Hamady Hounare département mo Kanel région mo Matam nde tawno ko jiɗɗen yewtude ko on banggue woni phosphate mo Hamady Hounare ko arde fo Djibril ko welama mawɗo e saaha mo guittuɗa dokkuɗa ɗum bandiraɓe min mbima ya salmin bandiraɓe e on saaha puɗɗen nadde e namde ɗe e Vindire TV émission Sénégal men eyyi assalamu aleykum Oumar Doro Koumé mi salminima mi salmitima kadi gonngol bandiraɓe hewɓe dañino jorto moƴƴo caɗele bannoɗe guila phosphate o ari e nokku hakkude mum Hounare e Ndendori e Bosyaɓe ne Waali Dial en eko taari ɗum yimɓe hewɓe dañino jorto moƴƴo caɗele ɗe deglama caggal nde Macky Sall yano toon tournée économique bandiraɓe kollimo caɗele ɗe jogui hen ɗe o wi ɗum maɗum réglé mana ko ɓooyani ko wino ko beele ɗum waɗi beele ɗen caɗele deglama walla ala. Oumar hande joɗade e Vindire TV pour haalde ngaalu gonɗo to meɗen to woni phosphate de Matam phosphate o rendino ko 3 communes o ko adi foof commune Hamady Hounare commune Ndendori commune Horkodial min kaɓama hen min piyama hen min cokama hen an hoorema ari toon a yi ko population haali ko fate caɗele momin guuri toon nde e oɗo exploitation miniére pourtant exploitation miniére so haalama wiide société ji gara diwan eɓe gara ɓe mbaɗa exploité mine kala nanɗo ɗum ɓe kala gandu mine so nani ɗum weltoto par ce que wiyata ko hankkadi en pi basal kono wona phosphate ne waɗe hay basal momin garano ɓeyɗo basal kadi ɓe ara fawe dow meɗen heegen ñabbuji en foof Allah waɗi noon hare nde muusi noon par ce que halpara mbi fodde rokketake tettet to tettata fodde foof a fiya ɗon aɗa wawi hay wareɗe ɗon aɗa wawi hay soket ɗon ɗum fof ne woni ene hen surtout ngaalu jaltuɗo e nder leydi te kadi laamu ngu e nder constitution Sénégal ene winda hen noir sur blanc kala ɗo ngaalu wawi yaltude e nder leydi he ko ɓiɓɓe leydi jeeyi ɗum noon ɓaɗi ko ɓiɓɓe leydi jeeyi an Oumar mati minen Fuutankoɓe min jeeyaka e Sénégal ou bien min jeeyaka e ɓeɗo ɓiɓɓe leydi mo constitution haalato pourtant ngaalu ne yalti partout Sénégal région ngaji kewɗi nan ɗo ngaalu ne yalti toon ko wayno Kédougou en ko wayno Thiés en ko wayno Ndara en kono Oumar hande banggal min ko région ne Matam woni 3e région miniére so région ari ha woni 3e région miniére ɓiɓɓe leydi hutortako ɓiɓɓe région hutortako diwan o kadi les 3 communes ɓiɓɓe mum hutortako ya probléme joni waɗino caɗele guila e Fass gadano mi wima nane président nde ari ɗon yimɓe gulliti ɗum wima réglu caɗele ɗe est ce que ɗe degli walla ɗe deglani nde président ari ɗon ne min darinimo hakku Hounare e Ndendori min kalnimo caɗele min o min jitti kadi document ko sappele doléance uji mole document he min tottimo jugo min président gandano caɗele gonɗe ɗon nde min jaɓata ɗum hande min jaɓata ɗum han janggo par ce que constitution wi ko e ko code minier wi ko yo rewne lawol wonna tan dédommagement guese ɗe tan woni caɗele ɗe ala caɗele goɗɗe nan ɗon ɓuuri mawnude caɗele dédommagement o wi so Allah jaaɓi so ɗo ndeɓe garat Kanel ndeɓe garat diwan meɗen département Kanel o waɗi délégué Oumar Sarr ministre de mine yo ya Dakar haalduya société miniére woni Somiva soɓe kawrani haala kanko so tourné makko gasi so yettima Dakar ma wuddu mino minen noon min beltima on haala nde wiyomo wudda mino min ciki so wuddi mino haade mino wudditede il faut ko caɗele ɗe mo mbaɗi énuméré doléance o mo mbaɗi e kayit
o régla ɗum point par point kono wona ɗum woodi ko waɗi nde kalis o wersa wiya ko 500 millions ɓe mbaɗa dédommagé hunare commune hunare e commune ndendori te hay 500 millions min personnellement mbin ko mi ala hen ko 500 millions wona kalis pour dédommagement hay wona dédommagement ni ko compensation noon sene waɗe mbaɗa on kefti gueseji amen tomin ndemanno tomin gaynanno tomin gubbanno tomin tenanno moƴƴi ko mbaɗu jawwon nokku goɗɗo koko société o ñaago mairuji ɗi ɓe taƴana remoɓe joom leyɗele ɓe e nokku goɗɗo ɓe jaaha ɓe ndemoya toon ɓe mbaɗa ɓe compensé ko ɗum woni wiyete compensation kono a tettinnoɗo ɗo wuuri ɗo hay cukalel keccel kay so jibinama o waasi yummu o biya yummum ala e kosam holko yimɓe mbaɗa wona min jawna ko duɓero minen min tette to min guuri ɓe mbiya kadi min keɓata goɗɗum te amin gandi ngaalu jaltowo ɗo c'est des milliards des centaines de milliers de milliards jaltat ɗon est ce que oɗon 500 millions jaltunoɗo ni rewiri no fonni yarude est ce que feccama no foti ni feccirede est ce que 500 millions o pop nde ummito rewi ɗo foti ɗo rewde ha yetti population saabu mbiɗen nana won hen hewɓe ne mbiya fodde wonde 60 millions e naggam yaltani Oumar 500 millions moɓe kaali o amin jeewi kalis o rewnaka lawol par ce que nde préfet ari hunare pour wadde restitution lissuji windinoɓe ko hunare ndendori par ce que guese ɗe ko kamɓe jeyno hunare temedde e 50 e yimɓe joyo bindi ndendori ko 150 neɗɗo windi hawri 50 e neɗɗo goto wiya ko 500 millions natti wonde 500 millions woni ko 431 millions et quelques sa calculi neɗɗo fof heeɓi ko 1 million 75 802 francs sa calcule ɗum fois 401 personnes hokkatmo ko 431 millions 600 et quelques mille donc wonko heddi ko arade ko yalta 69 millions et quelques naate e dundu joni 69 millions ko holto majji ko onon daraninoɓe population walla koye maire uji ɗi walla koye préfet ji ɗi walla ko ñande préfet exactement holɗo woni presque haade ari oɗon poti wawde andude holɗo kalis o heddi ñande préfet haali ɗum mairie salle de délibération mairie Hammadou Hunare kebbiti min gummimi mbimmiɗe jeeyi konngol ɓe dokkam konngol préfet ne jooɗi mbimi préfet oɗo jour tel nde min jeehi nde mbaɗɗa min convoqué kanel mbiɗa yomin gar 2 commission yoɓe ar bureau ma ñande min gariɗe min tawi aɗa haalde commission ndendori ene wonde joom wuuro mabɓe minen hunanaɓe kadi nde min gari nde min garde e joom wuuro amen min gonno 14 personnes min jooɗe bureau ma premier de chose d' abord ko namdumon ko 3 points min gaddori mbimomi préfet premier d' abord min jiiɗi andude kalis garɗo o no foti ɗum woni premier point namdal o wi kalis garɗo o ko 50 millions ari 50 millions gono ko hakkude Hunare e ndendori no wirani o feccere noon o watta noon par ce que no wirani o feccere so waɗi adda ko probléme o feccat nombre guese ɗe windaɓe o feccat hakkude mabɓe tari mbawa waɗi ko moƴƴi deuxième point mbimomi clé de répartition holko woni clé de répartition hono ɗum feccirte ko ɗum o wi windaɓe 400 neɗɗo o fecca hakkude mabɓe 500 millions mbimene moƴƴi mbimi troisième point ami jiiɗi andude superficie mo somi ba waɗat exploité wimi ko mi anda 464 somi yejjitani hectare waɗa utilisé mbimomi noon ganda noon koɗo mignon ko haali ko koɗo mignon wi gonɗo nder périmètre o e gonɗo caggal périmètre o par ce que gueseji gonɗo caggal périmètre o so exploitation ne waɗe ɓen mbawa remde gueseji mabɓe ɓe mbawata remde à cause de poussiére o e machine aji ɗi
sono kono minñawi kala ngesa baraɗo impacté woni nder woni caggal grillage ene foti waɗede dommagé kono wona ɗum waɗa joni waɗi ɗum waɗa joni e caggal nde kaali so fecca a haali moni fof ko heeɓi ko 1 million pawɗo 15 ujunere e weccet capanɗe jeegom e jeenayyi o million o holɗo naati cikkuɗa wallahi hande min donki andude to naati mais est ce que on namditima min namdima koɓe mbiyo mbimi préfet nde min ƴeewi bureau ma mbiɗamin ko 500 millions ari a ari ɗo hunare natti wonde 500 millions ko 431 millions quelque ɗum min jaɓata ɗum a haalanmi kay holko saabi ɗum 500 millions hanki hande natti wonde 500 millions 431 millions haalan yimɓe fof jooɗi nana o wi affaire dossier ji en par ce que dossier ji en préparation dossier ji en nangam nangam haltan ka famata quoi donc est ce que ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa mbaɗi guila ko ɓooyi est ce que cikkuɗa ala complicité gonɗo hakkude ardiɓe commune aji ɗi e ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe manan préfecture aji ɗi cikkuɗa est ce que ala complicité gonɗo ɗon cikkuɗa exactement aɗa andi commune aji ɗi ko kamɓe gadi ni yowalade hujjaji yimɓe ay neɗɗo sa anda namdo sa janggani namdo jangguɓe nde société ji garat de eɓe gandi ko addiɓe eɓe gandi kadi ko ngalu woni ɗon société wawa ummade tan ummar nokkumu ara ha nokkuma ene yiiɗi heftude galle ma an joom galle o anda holno ɓe keftude galle ma wawa wonde te kadi ɓe mbawa nadde leydi he taw kamɓe maire uji ɗi ɓe ganda koɓe ɓe tinani non impossible joni oɗon taariyirlo ɗiɗon joɓɓi daɓaɗe baɗoji foof hande kadi won firne goɗɗo gummiɗo hakkude e population mo ganduɗa commune Hunare Ndendori e Horkadiere wiide exploitation deuxiéme phase o ñette waɗata won coow goɗɗo baɗɗo hen saabu wonko commune aji wonko population o wi ko ɗum ɗo yoɓete won kadi mana ko sohete wi ko ɗum mana ɗum ɗo woni ko yoɓata exactement Djiby holko woni probléme o hande ha population ene anniyi rokki date ɗo e balɗe sappo e naggam soko tawi koɓe mbi ko o so waɗaka koɓe yahoɓe mana ɓe mbaɗoyo kalasal e périphérique man ko société o sohli ko holko woni probléme o hande exactement arani umar probléme o ko lamɓe ɓe holɓe mbiyata lamɓe exactement lamɓe ɓe woni préfet gouverneur par ce que waddu hen maire par ce que ay maire midara banggue maire uji midara min kalami ko départ o ngolo lawol ko kamɓe noddi min kamɓe lamɓe ɓe préfet min jeeyi Kanel 3 commune o fof jooɗi cadastre ari hay ɗum ni sa yiɓe noddi min ko minen population o remoɓe toon ɓe on saaɓe cuwa soñde ɓe jii yimɓe ne gara ɗon cadastre ni ara ɗon ene mettra guese ɗe ene namdo remoɓe inde mum yetode mum ɓe namdo no fof ko an jeeyi guesa ɓawoɗo ɓe ɓeɗa recensement de min nani ɗum min jeehi ladde to min teyɓe to ɗon e ɗon jefti téléphone am nodduɓe préfet mbimi an mbiɗa ko yammirani cadastre yo aro waɗa recensement mais cadastre nanɗo ene waɗa recensement pays ɗum wona rôle cadastre hay so taw min ganda cadastre amin gandi kay rôle cadastre ko fewnat rôle cadastre woni wo wadde délimitation ƴewde hayma hectare poɗɗo ɗon o anda hakke hectare gonɗo ɗon kono wona étuji naggam goni ɗo gonɗo kono wona windude inde koɓe cohli ko kamɓe société koɓe cohli ko o ƴeewa wadde hayma ɗum o andan no foti hectare uji gonɗo ɗon ko ɗum woni golle makko kono ka cadastre ala droit ka yaade kadi nde recensement guesa men taw minen ko yamira min ɗon minen population min tinani o wi ko gonga kono yammiraɓe mbi ko ɗum e gone wadde ko ndeni kanko préfet o felliti hay maire uji en tinani tu vois nous la cadastre dans les communes taw maire uji tinani te cadastre o wi cadastre o neɗɗo cadastre o wi ko préfet nulimo yo aro waɗa ligguey o préfet wi kanko o nulaliɓe o nulimi koye mbaɗa délimitation ɗum wona ɗum omi gone wadde ɗo ko nden préfet felliti noddi min jeeyi toon maire uji représentant maire uji 3 commune ɓe tawa batu o e cadastre tawama batu o
domaine agriculture direction des régionales d'agriculture tawama batu o presque tous les services wonɓe toon ɓe tawama e batu he ɓe mbaɗi min projection espace mo SOMIVA sohli o ene waɗi kadi kaaje woni colline ɓe mbi kamɓe ɓe gayni recensement maɓe seeɗa heddi woni remoɓe to ɓe gonnoɓe mbaɗi hayma ko 66 hectares kono kamɓe SOMIVA ɓe cohli ko 193 hectares ko heddi ko fof ko ladde won toon e kaaƴe nde ɓe gayni ɓe mbaɗi projection ɓe gayni ha ɓe paari ɓe mbiji joguiɗo konngol yo haala jefti konngol mbimi SOMIVA oɗon noon jooɗi do agriculture nan ɗo jooɗi service aji fof nan ɗo jooɗi préfet nan ɗo jooɗi koɓe kaali ko fenade ɗum fof wawa wonde kaaje te ɗum fof wawa wonde ladde minen min gandi toɓe goni to toɓe goni to nde mi namdi kadas wimin ɓe cohli ko 400 hectares hande so gari ɗo oɗon kalan min a fait 193 hectares ɗum sellata gueɗe gotel an préfet anani minen ma min jippo terrain ene fof jippude terrain jeewa délimitation o koɓe cohli ko daren sur le terrain so wona ɗum ko mbattonɗo ko yata par ce que ko ɗum ɓe mbiyata départ o kono so yoɓama ɓe mbeyɗa koɓe mbiyiɗi ko ɓe mbeyda hen hande oɗon jogui caɗele hakkude mabɓe e moɗon sababude e kalis poɗɗo yoɓede onon on mbi ko ɗum ɗo jeeyaton ɗum ɗo hectare mon yoɓete kamɓe mbi ko ɗum ɗo exactement to on banggue holɗo sifori e holɗo lurduɗon ɗon ha hande oɗon ɓami décision telloyade e terrain o sa yi min lorodiri les 1er décembre ɓe mbi mbaɗi recensement guese ɗe ɓe mbaɗi recensement guese il faut ko jeen étape par étape so jiiɗi laaɓa koye yimɓeɓe ko d' accord par ce que kala ko kalten ɗo ko aduna yeɓata en d' accord jimmi ko jeen étape par étape ha fof leera yo leera jimmi ko leera préfet wimin yo min ñande mi jeydi waɗe délimitation minen e service aji e SOMIVA mi telle terrain nde min gari dow ka hayre goto nan ɗon ɓen ɗo ko hayre kiitaba ɗon amin daari ɗon sa yi to aɗa tawa ɗum hay kolce guelodi gueɗe tension Oumar ko patrimoine won ɗon meeɗani e ngabbade toon so wona ñande mum Oumar on ko jimi toon vraiment ko historique ko histoire préfet namdi kanko géologue e SOMIVA o wiyata ko Edouard Diagne sénégalais o wimo kaaje ɗe est ce que kaaje ɗe sohla Edouard wiya ha kaaje ɗe sohla kaaje ɗe ɗen waɗi mine o woni ko 25 métres profondeur mbimi Edouard so nder hayre 25 métres profondeur ɗum natti wonde hayre ko ndiyam won toon o wiya min wonata e nder ndiyam te so woodi ke min nan toon woni phosphate nan toon ɓuuri serde phosphate gonɗo dow o jali mbimi kalne min ko won toon te kadi e nder hayre he kadi on ɗo ɓe gasi woylu goto nan ɗo ɓe gasi ɓe muuli ɗum ene winda MT15 Oumar ko kala mami ɗo ko haqiqat dalilu jokkammami ɗo te kala no jiiɗa vidéo MT15 MT15 kamɓe gandi koɗo quoi kamɓe gandi koɗo ha hande sa yeehi ha janggo somi jeeyi mami nawmo ha toon jiima hen kamɓe gandi ko won toon min gummi ɗon min mbaɗi délimitation min jeyimi ɓe mbi ɓe mbaɗi recensement te ɓe mbaɗi min pression ɗo e 2 semaines yo taw liste mon gari mbimi préfet 2 semaines wawa wadde ɗo e gese recensement dokke min 1 mois ɓe mbi ala 1 mois heewi par ce que ɓeɗo ɓe cohli ko liggade